Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. فرض علينا صيام شهر رمضان، ووعد لمن امتثل به وصامه كما أمر بالثواب الجزيل ودخول الجنان. وربك يخلق ما يشاء ويختار. وقد فاضل الله بين الأزمان وبين الأمكنة بحكمة بالغة. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون. أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن الله قد من علينا وتفضل وتكرم في ثناياه. ماذا عسى نحن عاملون فيه؟ إنه شهر كريم، شهر فاضل، شهر التوبة والإنابة، شهر الرحمة والعفو والغفران، شهر الصدقة والسماحة، شهر كله خير، شهر لله عتقاء فيه في كل ليلة من لياليه، شهر القرآن، شهر الإحسان، شهر فيه ليلة هي خير من 1000 شهر. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا لصيامه وقيامه ولعمل الصالحات فيه. اللهم آمين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala e moƴƴereeji makko e neema makko e ɓural e teddungal, ko o moƴƴi e meɗen, o neemini en, o tawni en ndu lewru suumayee ɗo. Tawi hiɗen wondi e cellal men ngal, hiɗen wondi e ɓuttu, hiɗen woni e dow sago meɗen. No woodi buy tawanooɓe suumayee rowani, ɓe tawaaka hikka. Ɓe maayino. Woɓɓe goo tawano rowani, ɓe tawaama hikka, kono no woodi ko ɓe hilni, hara na horugol. No nawni, no waali, tawa ko si ñamminaama, si ñaama, ko si yiltaama, si yiltoo. En yetti Allah e nde moƴƴere ɗo. Ndu lewru suumayee ɗo, ko lewru ɓural, lewru teddungal, lewru yurmeende, lewru foolondirteendu waɗugol ko moƴƴi e muuɗum. Lewru ndu Allah yaafotoo bakkaatuuji jiyaaɓe ɗaɓɓuɓe yaafuyee ɓen, ko o yaafataako e lebbi luttuɗi ɗin. Lewru ndu fow mayru ko moƴƴere woni e mayru. Ndu fow mayru ko yurmeende woni e mayru. Lewru ndu tawata Allah haɓɓay seytaaneeji moolanaaɗi njani ɗin, banndiiji njani ɗin, e jinnaaji murtuɗi ɗin. Lewru Allah uddita dambuɗe aljanna ɗen fof, hay gootal luttataa no uddii. Lewru ndu tawata Allah udda e dambuɗe yiite ɗen fof, hay gootal luttataa no udditii. Lewru ndu Allah imminta yo malaykaajo ewno. Malaykaajo on ewno tagoore nden honɗum? Inna ya baghiya alkhayri aqbil, wa ya baghiya sharri aqsir. Ko an yo ɗaɓɓoowo moƴƴere, faalaaɗo maleede, faalaaɗo yo Allah yaafo ɗum, faalaaɗo naatugol aljanna, faalaaɗo yo hasbe hasboore hoynde, faalaaɗo heɓugol teddungal laakhara, faalaaɗo daɗugol yiite, immo, immo daroɗaa, immo daditoɗaa, fewndike fewndo mum on, ko fewndo mum on ni. Ko ɗo ɗaɓɓetee, ko fewndo ka weli heɓude ɗon wakkiletee. Mo ɗaɓɓii ka weli heɓugol ɗon, so wakkilike o heɓay buy. Ndaare, fewndo ɗo buy no oori yaari Gine Bisaawo. Fii honɗum? Sabu kaju on no fewndii ton, campagne on, ɓay fewndo ɗo mo waɗi heɓay. Ɗon welsinaaka, hay to wasiyataake, waajataake fii ɗum ɗon. O inna an ɗaɓɓugol immo daroɗaa. Fewtutu moƴƴere nden nde araniima. An waɗoowo ko boni, jokkunooɗo waggol ko boni, ño'aynooɗo yimɓe, fena waddindira. Naa fewndo mum nii, ko woni kataaɗo, ko ɗaɓɓuɗo bone fewndo ka fof woni ɗaɓɓude moƴƴere ɗon. O no kata, o hawrindinaaka. Ko woni heɓuɗo tawfiiqu, tawfiiqu on, ko ɗaɓɓugol huunde nden fewndo ka nde weli heɓude. Wakkiloo ɗon eto. Limithli hadha falyatanafasil mutanafisun. Ko ɗum woni yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen. Si tawii occasion ari fii no moƴƴere heɓora, ko ɗon anndataa ko hombo woni hombo. Ko ɗon yiyata wakkilaareeji ɗin. Taway no ɓurdi. Ndu lewru ɗo, ko lewru jemma bee jemma. E jemmaaji mayru on, Allah rinɗinay jiyaaɓe mum goo, ɓee ɗo, o wi'a ɓee ɗo naatataa yiite. Ɓee ɗo woni naatooɓe aljanna. Lillahi utaqa'u minan nar fi kulli laylatin min layali Ramadan. Wano arno e hadis selluɗo ken, Cheikh Albani sellini mo. Ndu ɗo lewru, ko honɗum wonde nge wadde e mayru? Ko honɗum haana waɗeede? Hiɗen haani, wonaa e ndu ɗo tun, ɗen haani waɗde moƴƴereeji. Ɓurondirgol waggol moƴƴereeji ɗin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah no yamira en nunɗugol ka konnguɗi meɗen, nunɗugol ka ñaawooje meɗen, nunɗugol ka huuwondire meɗen. Himo yamira en kadi moƴƴere, yen waɗu ko moƴƴi. Waɗugol ko moƴƴi ngol, ko jonnutugol Allah haqqeeji makko ɗin, hara ko no ɓuri moƴƴirde, no ɓuri laaɓirde. E jonnu waɗangol yimɓe ɓen moƴƴereeji ɗin, ko yiɗuɗaa yimɓe ɓen waɗane kon e moƴƴere, an kadi waɗanaa ɗum yimɓe ɓen. Konnguɗi ɗi yiɗuɗaa yimɓe ɓen wowlane ɗin, no yiɗuɗaa yimɓe ɓen wowlirane non, an kadi waɗiraa non. Allah subhanahu wa ta'ala mummunte. O Nelaaɗo maaki, "Wa idha qataltum fa ahsinu qitlata, wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibhata, wal yuhidda ahadukum shafratahu, wal yurih dhabihatahu." Ko ɗo o hatti e fii yamirgol ko moƴƴi. O maaki kanko Nelaaɗo, si on waray, wariree no moƴƴiri. Si tawi hay warngo ngon, jaka no anndaa no serti, warngol ngol no serti. No woodi warngooji goo, haray ɗi wondi e lette. Lamɓe dundarankooɓe goo no warrirta yimɓe opposiiɓe e mum ɓen, en anndi taarihaaji no winndi ko honɗum ɓe watta. Woɓɓe taƴirte terun terun, woɓɓe ukkindire e bolle, waɗe e nokku ngootu, mboddi ndin soppa ɗum ɗon, soppa ɗum ɗon haa on tigi maaya. Woɓɓe hawtite e piyowi nokku ngooti, ngi ñaamira ɗum, ngi ruccira ɗum ɗon kuccum kuccum. Donc, hay ka mayde no woodi e nooneeji goo, fellugol on tigi tun nde wootere o maaya ɗon, ma soppa mo ɗon nde wootere o maaya ɗon, no ɓuri tufirgol mo ɗon seeɗa seeɗa, on tufa mo ɗon, o muusee ɗon haa waawa si waltoto kadi tufa mo kadi. Maaki wonaa sincugol dewal e suumayee tun, tawa juulataano e suumayee juula, si suumayee feƴƴi accitii juulude. Na ɗum wonaa e wowleede, ɗum ɗo nafataa, nden julde ɗon nafataa few. Ko tawata ko moƴƴereeji yamiraaɗi yo waɗe fewndo wo fewndo. On tigi salike ɗi waɗde, tawi koye suumayee tun o watta ɗi. Suumayee feƴƴi, o waɗataa ɗi few. Boneeji ɗin no yamiraa accugol fewndo wo fewndo. Tawi on tigi accataa bone on sinaa fewndo suumayee. O waɗay haa o waɗa dernier samedi on. O fuɗɗoyo kadi premier samedi. Oɗo ko hori ko nafata hay huunde, wonaa oɗo wonɗen e wolde fii mum. Kono wonnooɗo e juulude, yo taw haray suumayee si ari o ɓeyday ka naafe. Wonnooɗo e waɗde sadaka, tawa si suumayee ari o ɓeyday. Wonnooɗo e hoorude naafe, si suumayee ari o wakkilo, o hoora, o hiwa korka makko kan. Idan no haani, Allah no yamiri en moƴƴingol, waɗen ko moƴƴi. Sowno wo, enen wonen waɗooɓe ko moƴƴi. Waɗooɓe ko moƴƴi, tentini ka suumayee ɗoo, yo taw hara ɓe huuwondirtaa ɓen, ɓe so'ay kamɓe tigi, différence no woodi, no wonɗon e huuwondirde non e sabboto suumayee, e no wonɗon e huuwondirde non e suumayee. Kala ka waawɗaa nafirde ɓiɗɗo Aadama on, tentinii julɗo. Nafi kala ko waawɗaa, si ko relation waaw marɗaa, si tawi ko ɓanndu maa ndu wonɗaa e gollirde, nafaa yimɓe ɓen. Si tawi ko métier jogiɗaa, yo taw hara prix mo hottotonoɗaa on ado suumayee, hara na on prix hottoɗaa ka suumayee ɗoo, tawa a ɗuytay. Ɗum ɗoo ko mi woni waɗirde, Allah no anndi, ɓay ko suumayee. An julaajo yeeyoowo on, tono mo ɗaɓɓaynoɗaa on ado suumayee, ɗuytaa mo ka suumayee ɗoo. Inna Allah, min kadi miɗo yurminde ɓee jiyaaɓe maa ɗoo, ɓay lan ɗaɓɓude yurmeende maa nde. Min kadi mi yurminay jiyaaɓe maa ɓe taguɗaa ɓen. Tono an on mi ɗuytay ɗon seeɗa. Fii o nduu lewru teddundu ɗoo, fii yo mi heɓu ngal ɓural wonngal e nduu lewru, e yurmeende wonde e nduu lewru, e moƴƴereeji ko woni ka lewru ɗoo, fii yaa muññano lan min kadi faljere ko mi woni e faljude kon, fii yaa sowanan baraaji ko mi woni e waɗde kon. Yo sertu, dartoɗen, taw si ko non wawɗen. Yo on tigi eto, konnguɗi wowɗi mo fuutaade, konnguɗi bonɗi wowɗi mo fuutaade ɗin, fewndo ko hoora suumayee, o eto hara ɗin fuutaaki mo fewndo suumayee dey. Sabu na annditen, ko ɗaɓɓiraa korka, ko hooruɗon ko ɗaɓɓiraa kon, wonaa accugol ɗon ñaamugol tun, acca ɗon yarugol tun, acca dakumitagol tun, naa ɗum ɗon tun dey. On tigi no ɗaɓɓiraa ɓuri ɗum. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki hadis selluɗo, "Man lam yada qawla zuri wal amala bihi, fa laysa lillahi hajatun min an yada ta'amahu wa sharabahu." Nelaaɗo maaki mo accaali fenugol, maa gollitirgol fenaande, tawa himo hoori, tawa o himo hoori. O inna ɗum ɗo ko ɗum ɗo waɗi, tawa mo anndi o fenay fus. Wallahi ko ɗum ɗo mi soodi, tawa mo anndi na ɗum o soodi. Wallahi mi yahaano, mo anndi o yahuno. Wallahi na min meemi, mo anndi o meemu. Wallahi na min wowli, himo anndi kanko wowli. Wal amala bihi, e gollitirgol fenaande. Goɗɗo fena wowlana mo, hara mo anndi ko fenaande netti. O inna, "Ay, si Allah jaɓi, mi faami ɗum, miɗo anndi ko non, kono en wallindiray." Mo accaali waɗgol sifa ɗum hino hoori, Nelaaɗo maaki, Allah alaa haaju e ko accata ñaamugol e yargol e dakumitagol. Allah alaa haaju e korka makko kan few. Maanaa muuɗum, korka makko kan heddoto ko zéro wonno, lutta wonde zéro haa ñande suumayee maayi. Hara markaali hay gootum, Allah dandu en ɗum. O maaki nokku go heewi hooruɗo, tawa ko o heɓata e korka makko kan, ko ɗon ka e heege, kono baraaji kan walaa few. Ko honɗum watta ɗum? Ko anngal rentagol. Anngal accugol ko Allah wi yo acce ko. Anngal hiwgol ɗe tere. Ɗe tere si ɗe gollitiraama ka nafata ɗon no moƴƴi, ko neema. Ɗe gite, ɗe ko neema. A anndi ɗum wo tuma yiɗa bunɗo no mema. Ɗi noppi, ko neema. A anndi ɗum wo tuma nanɗa paho no ewne. Ngal ɗenngal wowlowal haala kan yimɓe ɓen annda ko faalaɗaa kon. Wallahi ko neema moolanaaɗo. A anndi ɗum wo tuma yiɗa mbobojo no eto fii faamingol yimɓe ɓen ko woni e wonki mum kon, kon tawa o mara feere. Himo eɓɓa, himo tampa. Ɗi kolli, ɗi ko neema. A anndi ɗum wo tuma yiɗa ndangujo no faala hoccude goɗɗum. Wano non non, wano non non. Kono ɗe tere en jonniraaka ɗe fii yo en yeddirde Allah. An horuɗo on, be hiwa ɗe tere maɗa. Sa hiwali ɗe, ko ɗe woni e yewde baraji ma ɗin few. Andu hiɗa ƴoogude koy, kono ko ka yuli wonɗa e lawlaade. Ɗen anndi noon ko wakkilɗa ƴoogugol wo, si tawi ko e fiifaaru hirnditiindu ley wonɗa e waylude, ko yangi ma kin a yiyata hay hunde. A wancina yahana, nde ya ƴoogo ya arta tawa ko wancinoɗa ko mutino. Wallahi, si en rentaaki, hiwɗen tere men ɗen, haray ko yuli wonɗen e waylde golle men ɗe. Yo Allahu dandu en. Ndu lewru suumaye ɗo, mo ndu ɗo tawde e bakkaatu, ndu maayi, ndu accide mo e on bakkaatu, en mba haray oɗo hayri, en mba o perdi, en mba oɗo o heɓaali tawfiq, o heɓaali tawfiqu few. No o wiirete noon jooni, o heɓaali chance. Enen eɗen anndi ko manque chance, ko e occasion arangol goɗɗo ka heɓata mbuuɗi, o ronka mbuuɗi, laawo mo. Ma occasion arata ka o heɓata laamu, kono o ronka heɓude. O échappe, o ronka heɓude laamu ngu. No, o manque chance. Ma o yaha o naata Europe, tun ɓe rafla mo, ɓe artira mo. O naata tun, kono ɓe rafli mo, ɓe artiri mo. O heɓaali chance. Naam, ɗum ɗon koye angal chance jeeya. Kono no woodi angal chance ɓurɗo on ɗon hulɓinaade. Angal chance ɓurɗo on ɗon hulɓinaade on, ko fewndo ka Allah yaafoto jiyaaɓe mum ɓen ɗon. Neɗɗo wonduɗo e bakkaatu, o ronka ɗaɓɓude ɗon yo Allah yaafo mo. Sa ɗaɓɓaali Allah yaafo. Allah no mari yurmeende buy. Himo yaafo, moƴƴi non. Kanko so yaafike ɗum lorrata mo hay huunde. Kono non ko sa ɗaɓɓi, ko sa etike, ko so o yi'i soobeyaagal e mum, e maaɗa. Hiɗa maapi, hiɗa aani ko bonnuɗaa kon. Wallahi en bonnay. Kullu bani Adama khatta'u wa khayru khatta'ina tawwabun. Ɓiɓɓe Adama ɓen fop ɓe bonnay. Wonde a bonnay hara annda. Sikka ɗum ɗo naa ko boni. Tawa ko ko boni. Ko ɓuri moƴƴude e bonnooɓe ɓen, ko annditooɓe bonni, tuuba yiltitoo ko Allah, toro Allah yo Allahu yaafo ɗum. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o rerɗini en yo en tuubu e nder ndu lewru ɗo, yo en waɗu moƴƴere. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam kana ajwada nnasi, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, hina yalqahu Jibril. Nelaaɗo ko kanko ɓuri wawde okkude, okkugol, ittugol ngel muɗum jonna goɗɗo. Alaa wakkiliiɗo hewti Nelaaɗo. Alaa dokko hewti ɗon. Alaa. No waawi noon ɓurɗo mo jawdi, ɓura mo waɗde buy. Kono marɗo beru ko o mari kon, waawɗo waɗde ko o waawi waɗde kon, alaa e ɓiɓɓe Aadama ɓe. Kono e hoore ɗum, ko o ɓurayno okkude kon ko e lewru suumaye. Dokke makko ɗen no jokkondiri, no wayi wano henndu wifirta ni, taƴondirta. Ko himo okka oɗo, himo okka ɗo, himo okka ɗum ɗo, himo naɓira ɗo, himo naɓira ɗo. Ko ɗum tun. Bal kanko mooɓugol jogo inna awa ɗum ɗo haray ko fi avenir fayɓe ɓen. Ɗum ɗo ko on tigi accu ɗum ɗo si tawi sattoyi, hara ɗum ɗo ɗumanete. O annda ɗum kanko. O annda ɗum. Ko annduɗen kon enen fayda ko mooɓugol mara fii ronooɓe. Ko ɗum Nelaaɗo maaki he, o wi onon, ko ɓuri ɗuuɗude kon e mooɗon, jawdi ronoowo mo on no wela mo ɓuri jawdi makko ndi. Sabu ko woni jawdi makko ndin ko ko o ñaami, ɗum ɗon si hewti ka hibboyte hibboye. Ma on tigi sooda ɓorno, si hiɗɗi o hayka. Ko ɗum ɗo woni jawdi makko ndi, koko duncitori kon. O wi e ko o waɗi sadaka ɗum ɗo luttay. O wi ko lutti kon, on tigi no mooɓande ɗo ronooɓe. En torki Allah yo Allahu jaɓan en ko wonɗen e hoorude kon, e ko wonɗen e juulude kon, e ko wonɗen e waɗde sadaka kon, e ko wonɗen e waɗde moƴƴereeji ɗin fow. En torki Allah, o jemma ɗaɓɓaaɗo e nder ndu lewru ɗo, wiyeto Laylatul Qadri, yo Allah tawnu en mo, o arsika en kadi waɗugol ko yiɗi o yarli e makko, o jaɓana en. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثرا واقتفى. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala e ɗi nemaji wonɗi e heyɗude sowno wo sowno, minute wo minute, ba seconde par seconde. Ɗi nemaji Allah no e meɗen. Yen neminorde ɗi, yen duncitorde nemaji Allah ɗin. En wawata wonde lahaza, hay beru maƴango yitere, tawa wona nema Allah wonde e hutorde. Ndu hendu ndu fofeten, ko Allah woni ko tagi ndu, o immini ndu yo ndu ar fofen ndu. Nge nange, ndu lewru, ndi leydi, e nemaji ɗin fuu, ko kanko woni ko waɗanen. "Fama bikum min ni'matin fa min Allahi." Kala nema mo marɗen, ko wonde nge duñitote ko fap, ko immorde Allah. Hay si ko goɗɗo moƴƴini jonnuma, kono si Allah moƴƴinano on, kanko o watano moƴƴinde ko moƴƴini kon. So moƴƴinino mo o wayi wa ma, ma o woni feetuɗo jofojo ñamowo ka ñooge, o wattano ko waɗi ɗon kon. Idan fop yiltito ha hewtoya ka Allah subhanahu wa ta'ala. En yettimo ka fuɗɗode, ka hakkunde, ka timmode, kanko hani yettude, jarna, manta. E ndu lewru ɗo, wakkiloɗen, ɓeyden wakkilare, ñoroɗen kadi fayin, waɗen sadaka. Wo tawi ɓay mi mara buy, mi watta sadaka. Ka fi sadaka wowla o, fayda ko heewi ko yimɓe ɓen, mo be ɓernde mum ko woni e dogude ko milliardaire jo mon tigi andi o. Ko on o ɓernde makko nde woni e dogude daroyo e mum, "Ɓen en ala wadde sadaka." I an beru ko ko marɗa, hiɗa wadde. Ɗan maki, "Fattaqun nara walaw bi shiqqi tamra." Eto, fii no daɗira yiite ngen, hay si ko waɗugol sadaka feccere tamarore. Sahabaɓe arino e tampere, tawi tamarore koyo nde feccane yimɓe ɗiɗo ma yimɓe tato. Kono ɗum e ɗum mo hatta ɓe waɗa. Naam, laɗo maake, "Man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi min ghayri an yanqusa min ajrihi shay'an." Si a huntini horuɗo, a huntini horuɗo, a heɓay beru baraji horuɗo on ko heɓi kon. Na noon ka baraji horuɗo on ittete de jonneɗa. Ɗum ɗon ko feere ittete. Ko hombo e men ronkata huntinde horuɗo? Metta fi. Mo be beru ko mari kon yo waɗu. Ɓe wi mo be si okki beru ko mari kon, haray guddo lanni, haray guddo ala hande kadi. Waɗe moƴƴereji ɗin, nafe yimɓe ɓen, nafindiren. Ɗuyten, e, piiji anndaɗi ɗin hakkunde meɗen, gañanendi, konnaagu, yiɗangol hoore mum tun, e wowlugol ko andi e ko anda, waddindirgol yimɓe ɓen, aybingol yimɓe ɓen, ño'ugol yimɓe ɓen, wattane ila rentoɗen. Li takfina uyubuna an uyubil akharin. Yo ɗi mo be yo ayibe mum on mo wondi ɓay en fof ɗen wondi ayibaji. Mo be ayibe mo wondi e mum on, yo on ɗo yonu ɗum. Ɗum ɗo yoni ko hilno. O miijo o ayibe ɗo ko honno o iwrata. Si yimɓe ɓen andi ɗum ko honno mi watta. Si ɗum mapinima, ko yimɓe ɓen kon haray daɗi. Ɓe wi, "La tarmi buyutan nasa, la tarmi buyutan nasi in kana baytuka min zujajin." Si tawi suudu ma ndun ko vitre ndu waɗa, Wota bugo cuuɗi yimɓe ɓen kaaƴe dey. An ko e woofonde wonɗaa. Wota bugo yimɓe ɓen kaaƴe. Ɓay ko ko maa kon ɓuri welde fusude. Hiɗa mari ɗenngal, yimɓe ɓen no mari ɗenɗe. Yimɓe no mari ellaaji, hiɗa mari ellaaji. Sa faalaa ellaaji maa ɗin yo suuɗo, a surra yimɓe ɓen e ellaaji maɓɓe ɗin, fanka jokka haaju maaɗa. Sinaa ko tawata Lislaam no inni ɗum ɗoo ko bee wowlee. No woodi ellaaji goo bee ɗi wowlee. Ellaaji ɗi tawata ko yowndiri ɗum e finndeeji, ko yowndiri ɗum e diina. Si accaama ɗon wowlaaka, ɗum saakoto raaɓa woɓɓe goo, ɗum ɗoo wowlete. Ma hara ko laaɓangol reedu, arɗo ɗaɓɓu ma, ɗaɓɓir ma laaɓangol ɗum reedu. Miɗo faala huwondirde e kaariijo fii jawdi. Men anndindira. Ko honɗum annduɗaa e makko ɓaawo non ɗon anndindiri ko on siɓɓe maa ko nokku gooto wonɗo maa on gollidiino? Ɗo waɗɗike ma yaa laaɓan mo. Miɗo faala ƴamude o jiwo ɗo, kono men, na men musidal. Mi anndaa fii makko few, ko honɗum annduɗaa fii makko ɓay ko onon kawtal maa ko an jannginanoo, maa ko onon janngidi maa ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗo waɗɗike laaɓugol. Ɗo faala okko ɗo suka ɗo jiwo an, kono mi anndaa musidal maɓɓe ngal e huunde. Onon non ko onon woni musidal maa ko onon woni senngo wooto, maa ko onon gollidata, maa ko onon janngidi maa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗo no waɗɗii haray wowlugol ayyibaaji ɗin, kono ko wonaa ɗum kon, lasli on ayyibe on ko yo suuɗe. Ɗaɗo maaki, "Man satara musliman, satarahu Allahu." Mo surri musiɗɗo muɗum e ellaaji ɗi o wondi, ellaaji personnel. Ellaaji personnel, Allah surray mo kanko kadi. Foolondiren waɗugol ko moƴƴi, foolondiren janngol Alqur'aana on, ndu lewru ko lewru Alqur'aana nii. Foolondiren tuubugol yilto ka Allah, anniyo wonde ko ko wonno e waɗde e boneeji, ɗum ɗo wattataako hannde kadi. Etoɗen ndu ɗo lewru, wuppen ɗo laaɓa pos. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande goo, himo ƴawde hutumbina ka ganngunal. O ƴawi, o tippi teppere aranere nden, o inni, "Aamiin." O tippi teppere ɗimmere nden, o wi'i, "Aamiin." Tammere nden, o wi'i, "Aamiin." O lannda, "E, Nelaaɗo, ɓe nani hiɗa wi'a aamiina, aamiina, aamiin laabi tati. Ko honɗum amminɗaa?" O inni, "Aa, ko Jibril weeɓitanii mi ɗoo, yaltitanimmi, o innimmi, Muhammad, raghima anfu, wa ab'adahu Allahu, wa sahaqahu man dhukirta indahu falam yusalli alayka." Mo innde ma wowlaa takko mum o nani, o juulaali e ma, oo ɗoo suƴƴitaama, oo ɗoo halkaama, oo ɗoo woɗɗintinaama yurmeende Allah. Wi aamiin, mi inni aamiin. O inni, "Man adraka walidayhi aw ahadahuma." Riwaaya goo wi, "Falam yaburrahuma." Riwaaya goo wi, "Falam yudkhilahu aljannata, raghima anfuhu wa ab'adahu Allahu wa sahaqahu," fi riwaaya. Mo Allah pooɗi balɗe muɗum, pooɗi balɗe mawɓe mum ɓen haa ɓe nawyi, o hecciɗi, o hellifa, o senndi ko bonta ko moƴƴata. O ronki yanganaade ɓe, ɗiggana ɓe, moƴƴo e maɓɓe, neetanoo ɓe, ne'anoo ɓe, haa ɓe du'anoo mo, Allah waɗa sabu ɗum ɗon o naata aljanna. O ƴaggani ɓe, o jokki haaju makko, o holli jooni wonde o gaynani hoore makko. Laaɗo maaki, oo ɗoo suƴƴitaama, oo ɗoo woɗɗintinaama yurmeende Allah, oo ɗoo halkaama. Wi aamiina, mi inni aamiin. O wi tammo on, "Man adrakahu shahru Ramadan, fa adkhalahu Allahu nnaara. Ab'adahu Allahu wa sahaqahu." O wi, mo lewru suumaye ari tawi, tawa on tigi no selli, no e dow sago muɗum, huunde muusataama. Ella hun wo alaa, balɗe 30 pet, ma 29. Ñaamugol ngol ko haɗaa ko ɓorde ka fajiri ndin feeri, ɗon e naange mutude, ber ɗum ɗon tun, jemma on fop, ko yahata leere 10, on tigi no accida e faale muɗum ko daganii ɗum kon yo waɗu. On tigi sali hoorude, jokki weli e foti. Tumbere ñalorma, ƴetta Coca-Cola hum maɗɗo. Oɗo, Nelaaɗo maaki, oɗo mo suumayee tawi. E riwaaya goo wi, "Falam yughfar lahu." Tawa o waɗaali ko watta haa bakkatuuji makko ɗin Allah yaafoo ɗi. Nokku goo wi, o waɗaali ko sabu ko naatata mo aljanna haa o naato e yiite. Laaɗo ma, o wi'i, Ab'adahu Allah, oɗo Allah woɗɗinimo yurmende mum nde. Wa sahaqahu, oɗo Allah halkimo. Wa raghima anfuhu, oɗo suƴƴitama, kinal mum ngal naadama e loope. Ko waɗi? Ɓee ɗo, ko ka moƴƴere nden weli heɓude ɗon, ɓe weltindi, ɓe ronki ɗaɓɓude. Allah pooɗi balɗe ma ɗen, haa mawɓe ma ɓe nawyi on wuuridi. Hiɗa mari, ɓe mara. Hiɗa waawi, ɓe waawata. Hiɗa selli, ɓe sella. Ronka tertoɗaa ɓe, abandonaa ɓe few, tertoɗaa ɓe. A moodi mi gaynanta on ɗum. He, mi dogay ɗo, mi yahay ɗo. Tertoɗaa ɓe ɗon. Ɓe lette ɗon, ɓe tampa ɗon, haa ñande Allah waɗi ko saati. A ñawli ñamaande nde luttata. Oɗo perdi, sabu na so yanganinoke ɓe, sa waɗani ɓe seeɗa ni, ɓe weltoto, ɓe jarne haa feƴƴita. Ndaaro, a waɗana yumma ma gokku tun ni. Ɓe welto haa. Karmakoojo goo mi nani no sifo qissa mo o anndi fii mum kañum. O wi goɗɗo mo wondi e yumma makko, ɓen makko maayino. Ɓe wondi e galle goote, mo darni galle. O njomboyi, ɓeyngu makko inni, "Min mi wondata, mi gasta wondude e neene ma. Ko imma min mi yalta ka galle, ma neene ma yalta, accanan mi galle ɗe." O inni jooni, awa accu, mi naɓa ɓe, mo suudu ndun ko duplex, R+1. O inni jooni, accu, miɗo jogii ɗum hun ɗo, cuhun, annexe hun, ɓe yaha ɓe wona ɗon. Kamɓe e gardien jo. Yummiraa on cippinaa woni ɗon, o inni gasi ella alaa. O woni ɗon haa jooni, o inni hay ɗo mi yiɗaa ɓe yiide. Puisque de miɗo yalta ɗo mi yiyay ɓe. Ton no waɗa ka nayeɓe ɓen, laamu ngun no waɗi ka nayeɓe ɓen naɓetee, ɓe dankee. O ƴetti yumma makko, o naɓi ton. Tawi wona e lebbi tati, o yaha o ndaara ɓe. O acciti yaade few. Yumma makko neli, wi'ane lan kaari yo ar, so ari haray mi yaafike ma ko waɗi mi kon fow. Min yo mi yiimo tun. Ndaari. Ɓee ɗoo, si a yanganaaki ɓee ɗoo, haa ɓe du'ani ma, haray ko e ma woni. Sabu na ɓee ɗoo sa waɗani ɓe seeɗa ni, hiɓe faalana ma buy. Seeɗa on ɓe mantay mo haa waawa si ko buy. Moodi mo ronki waɗande ɓe ɗum ɗo. Ɓe wulli, ɓe wulli, ɓe inna yeetane lan mo yo arsina. Haa ɓe du'anii mo, Allah weltanoo mo, naada mo aljanna, haray oɗo perdi. Ko wano non, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "Man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashra." Nelaaɗo maaki, "Mo juuli e an laawol gootol pet, Allah juulay e makko laabi 10." E Allah juula e ma. Allah ko juulirta e ma, ko ɓeydangol ma tawfiq, hawrindingol ma e ko ɗaɓɓaa kon. Waɗa yurmeende makko nden e ma. Fewtine ka haani fewtugol ɗon. Reene hiwe woɗɗintinne ka haanaa ka yaarire ton. Tawa Allah waɗan ɗum laabi 10, fiya waɗi Allah sallallahu alaihi wasallam tun konngol goo. Ronki ɗum ɗo. Moodi haray ko jayre ma. Naafugol jemma wonaa suumayee tun. Wakkiloɗen naafen jemma. Hoorugol ngol, hoorugol naafilooji ɗin no woodi. Jeego juldaandu. Lanno maaki mo hoori suumayee gayni jokkintinni ɗon juldaandu balɗe jeego hooraaɗe. No waawi so hoori hitaande nden fow. Riwaaya goo no waawi so hoori ngurndan makko ɗan fow. E balɗe luttuɗe on tigi yo jokku o hoora. Ko on tigi rentino kon e suumayee ko harmi kon, wonaa suumayee tun ɗum harmani dey. So wonaa ñaamugol ñalorma e yargol ñalorma. Ko lutti kon fof, yimɓe ɓen. Firtugol aadiiji ɗin, zurriyaaji men ɗi. Allah dandu en jiidanagol keeferaagal. Yo Allah dandu en jiidanagol keeferaagal. Allah dandu en jiidanagol bonki. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allahu ɓantu fii meɗen. Yo Allah okkor en yaajeende. Allah okkor en neweende. Yo Allah okkor en ɓuttu. Yo Allah okkor en teddungal aduna e laakhara. Allah ɓeydan en liimaanu men o. Torike Allah, yo Allah ɓeydan en liimaanu men o. Yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo. Yo Allah arsuku en gollitirgol. Yo Allah okkor en finde sellunde, nde tawata ko nden Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen fiɓunoo ka diina, o tabintinna en e muuɗum, o ƴetta en e hoore muuɗum. Yo Allah waɗ en julɓe naatooɓe aljanna. Torike Allah, yo Allah fewnan en karamokooɓe ɓen. Yo Allah waɗu ɓe wowlooɓe goonga. Lamɓe ɓen, yo Allahu fewnu ɓe, so mo muuyi fewnugol ɓe. So o muuyaa fewnugol ɓe, yo ittu ɓe, o addana en feewuɓe. En torike Allah, yo Allah ɓuttinan en leydi men ndin. Allah dandu en leydi ndin. Allah dandu en leydi men ndin ɗo gere. Torike Allah, yo Allah dandu gere ka leydi men ɗo. Allah dandu en yaltineede e leydi meɗen. Yo Allah woowindir ɓerɗe hakkunde ɓiɓɓe ndi leydi ɗo. Allah waɗu giggol e yurmeende hakkunde lamɓe e laamaaɓe, hakkunde laamaaɓe ɓen e hoore muɗum. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu barke jawle men ɗen, Allah waɗu hijaabu e meɗen, Allah reena en pittaali men ɗin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء وأنت الغني ونحن الفقراء وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصدقاتنا وسائر أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم وحد كلمة المسلمين. اللهم وحد صفوفهم. اللهم اجمع كلمتهم على الحق. اللهم اجمع كلمتهم على الحق. اللهم انصر دينك وسنة نبيك وكتابك وعبادك الصالحين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين. اللهم لا تقم لهم راية. اللهم لا تقم لهم راية واجعلهم لمن خلفهم آية. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم اقصفهم في الجو. اللهم أطفئ الحروب بين المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمعهم على الحق برحمتك أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.